ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to cankona ɓoggila cankona hiraya dancaɗi hombo galayaɓe beelinayɗi hamaraɓe garli dawa fimbo saare demba wulli waste ba fata fasa kon waktu yoni hato jabi jala kame korkoƴela ene jeeya e gardidi kabruji mena étudiant biyeteɗo Sadio Ousmana Diédhiou mo fonno safrude ɗum kene foto wonde temedɗiɗi capanɗe jeetati million oɗo saha mo gonen horejo leydi Sénégal nottima noddandu mabɓe to leydi Mauritanie jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli holliti to Nouadhibou ɓe guddi toon pharmacie ji sappo taw jeeyi sababu muɗum ko ɓeydugol cogguji ko alda e yamirore to leydi Mali hawɗo saha mo gonɗen fiyande bunti nana jokki haala ɗum jeeyi sababu pelle darniɗe haqqe innama ade nder leydi Mali e rima luskoji lugginde mbatte hen to leydi Guinée Conakry lundiɓe ɗiɗo taƴanama subaka hande o goto mabɓe kala ene lelo hitande e kaso ne yoɓa kene foto wonde million ngaji nogas ko près franc guinéen amande to leydi Niger jungo e fando walla mbiyana jungo e jungo landaji londo yidde mumen ko folde landa laamu sumgoji paaɗi toon taw koye dawala ɗimmala to Nigéria kame Burkina Faso ha fayma to Côte d'Ivoire kame RCA ha to Ouganda musidɓe tedduɓe woto godde joni jañoɗena أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم batake duttugola duwawa binta de to Dakar ko biyuma duttiɗo ba budu de to France Elbeuf ko miñuma duttiɗo Ousmane Niang to Dakar ko biyuma duttiɗo Binta Niang to Arabie Saoudite Madinatul Munawwara ko biyuma duttiɗo Nenne Seck to Dakar ko biyuma duttiɗo Aissata Seck to Dakar ko biyuma duttiɗo Mamma Seck to Njuma ko biyuma duttiɗo Bébé Seck to Njuma ko biyuma duttiɗo Saydou Seck to Njuma ko biyuma duttiɗo Oumou De to Njuma ko isuma duttiɗo Aissata Kane to France ko biyuma duttiɗo Colonel Seck to Dakar ko biyuma duttiɗo ɓe ndendi kamɓe kala ɓe dutta duwawa dendagal bandiraɓe jumnaɓe siwinaɓe dololnaɓe Mozambique naɓe France naɓe Arabie Saoudite dendagal bandiraɓe Nouakchott e taweteɓe e jokli windere nde kala arnoɓe duwaw ha e duynoɓe ɓoggi karalle kala aɓe duttuɗumen duwaw caggal jaltugol aduna jinnaɗo mabɓe hen banggue miñiɓe mawniɓe hen banggue biyetenoɗo Aissata De ɓurnoɗo andirede Dakaru De yalti aduna yontere yawtunde to Dakar yaltiri aduna duuɓi capanɗe jeetati wira toon to Njuma weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa feddeɓlo sukaɓe Afrique e gartugol ceerno Habous Diallo ne nelda duwaw dendagal ɗi sumako kala nde jomiraɗo yurmottomo yafomo nannamo aljanna kanko e dendagal maɓe julɓe kala yittindo hen battaki o ko sohna Binta De taweteɗo to Dakar. ceerno Djiby Sy gandol lasarari laaɓaɗo ƴewgal bittuɗo leɗɗe ha heeɓi hen ko laaɓi ceerno Djiby Sy safriyenke ngana ñabbuji cuuɗiɗi e nder ɓalli omo jogui leɗɗe ɗe ganduɗa ene safra hen banggue kene wona sappo e tati rafi woni hen leɗɗe kadi ene safra ha sappo e jeenayyi rafi ceerno Djiby Sy ene jogui usula omo jogui pegge ndenka e kisal omo jogui siroji wonande ɗo yimɓe kutorto beele kadi mbawa hebde hen cellal mumen ceerno Djiby Sy ene yawrani debbo donkuɗo ɓesnude kono nonne kadi neɗɗo gonduɗo yoga e ñabbuji teskiniɗi sa jokkodire ceerno Djiby Sy ma heeɓen ko ɓuuri ladde ceerno Djiby Sy ene andina yimɓeɓe kala omo humpiti lisihar kala ɗo gonɗa sa jokkodire makko ma o ƴewane ha wayno comme onon gurduno gurdam juɗɗam e kala saɗa haalnamo goƴaji maɗa
sa yiɗi hebde ceerno Djiby Sy taweteɗo to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie legal bitegal annetet mbatta ko 00 222 47 22 80 84 00 222 47 22 80 84 so tawi hat leydi Mali ñooro mango ma taw toon biteɗo ceerno Samba Sy kanko ceerno Djiby Sy omo jogui toon pharmacie makko ko on hetti hen tongode on noon mbatta ko 00 223 90 22 94 71 siftinde on ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu cafrowo hay so tawi jomum ari ene ardi juuɗe ɓoole hotata juuɗe ɓoole so wona on janowo hoore walla ni mbiyena mo seeɗineji mbahliti hoore muma ɗum noon mbadden dando faade ceerno Djiby Sy kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe jaslari sappo e tati silo hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase goo kabruji mene ɗemgala pular no wowi wadde jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli e leydi Sénégala so tawi ko subaka hande o woni tan bila ƴewaɓe so tawi jogaki ñaw biyeteɗo coronavirus koɓe ujunere e temedde jeeɗiɗo ujunere temedde jeeɗiɗo e jeenayo woni a ƴewdaɓe tawane jogui oɗon ñawa ko temedere e capanɗe jeenayo e jeetato temedere capanɗe jeenayo e jeetato tawaɓe ene jogui oɗon ñawa hen capanɗe jeegomo e ɗiɗo ko tumanoɓe ene memodiri e joguinoɓe oɗon ñaw temedere capanɗe tato e jeegomo ɓen ko rabaɓe andaka rabɓe ɗumen golɗon daabogol noon koni hen sifori so tawi ko wuuro Thiés ko sappo e nayo Kaolack ko sappo e ɗiɗo Touba ko sappo e goho Plateau ko jeenayo Mermoz ko jeeɗiɗo Matam ko joyo Mbour ko joyo Popenguine ko joyo Tivaouane ko joyo Keur Massar ko nayo Mamela ko nayo Yoff ko nayo Ouakam ko tato Parcelles ko tato Sacré-Cœur ko tato Tamba ko tato Amitié 3 ko tato Dieuppeul ko ɗiɗo Grand Yoff ko ɗiɗo Guédiawaye ko ɗiɗo Kaffrine ko ɗiɗo Mboro ɗiɗo Nord Foire ko ɗiɗo Pikine ko ɗiɗo Almadies ko goto Birkilane ko goto Cité Africa ko goto Cité Alia Dione ko goto Cité Djily Mbaye ko goto Cité Mixa ko goto Diourbel goto Fass goto Fatick goto HLM goto Keur Mamour Sarr ko goto Koumpentoum ko goto Liberté 6 ko goto Mariste goto Médina goto Ngor goto Ñaari Tali goto Pété goto Pierre goto Point E goto Richard-Toll goto Rufisque goto Saint-Louis goto koni hen sifori ko fate banggue wonande ɓen rabaɓe taw andaka rabɓe ɗumen so tawi noon ko hebɓe cellal mumen subaka hande o kan hebɓe cellal mumen subaka hande o koɓe temedere e sappo e joyo so tawi noon oɗo saaha ko wonɓe wallitede e fofandu koɓe capanɗe tato e jeetato jeenayo jalti aduna e wiide jagorɗo joni keddoɗen koye batu jagorɗe hande yimɓe hewɓe ne cabbi hoorejole ndi ko jogori haalde ko fate banggue oɗo hen vaccin e tuma kay discours makko capantati e goho lewru décembre mayɗo hen ndu dañino artude ne wawi maɓe gartu e ɗeɗon toɓɓe gam sifade hen ko ɓuuri yajje ko wona ɗum ko Diouf Sarr woni jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓallimo leydi Sénégal windino hanki e nder tweet muɗum e nder tweet mum ko fati e banggue wonande leydi Chine ene wallita Sénégal taw ganduɗa ko vaccin mo ene fotta wonde no ujunnaje nogasa ujunnaje nogasa taw ganduɗa ko dose ko fati e banggue vaccin ɓoyani tan o itti ngolɗon bindol dañi noon yoga e jayndeli bindol gartuɗi hen gam yaññade hen ha joni koye Sénégal keddoɗen oɗo hen étudiant Moussa ɗo mo sellani ganduɗa sehila mum kam e yaadi mum kala erinoma ballal ko fati e banggue beele o safroyo toon to caggal leydi Sénégal woni toon to France taw ganduɗa safratamo
kene foto wonde temede ɗiɗi e capanɗe jeetati million koppeje franc CFA ɗum noon rendinde ɗum taw ko étudiaji wona hunde wemde no fewi ɗum jeeyi sababu hoorejo leydi Sénégal Macky Sall nottima ñalawma hanke on goɗon erago oɗo sa holliti ko ɓuuri yawde yaccade ma nawmo toon to leydi France beele kanko on étudiant biyeteɗo Sadio Ousmane Jeeju wawa safrade ha heeɓa cellal mum ɗum noon ko golle payɗine no fewi mbawi tan kala joom ngaalu so tawi tan nani wonmo sellani en wawi safrude ɗum nde yaccoto beele ene dañi hen woni ha joni koye Sénégal keddoɗen ma en kala ceerno Cheikhou Omar Bachirou Tall bonnoɗo wadde jillu mum taw ko jillu fonnongo fuɗɗade 15 lewru janvier ha nogas e jeeɗiɗi nduɗo hen lewru haytini nguɗana jillu e wiide jayde Sénégal ngon jillu noon ko hakkude Saint-Louis kam e Matam ɗum noon ko jillu jokkeren ɗama kam e darde diine kam e wasiyade kono oɗo sawo holliti wonde oɗo hen mborosa ɓurɗo feñje dawal ɗimmale nder leydi ndi wa arti hen e wasiyade yimɓeɓe nde mbawata rentade oɗo hen ñaw mo ganduɗa hande juuki pele yimɓe kala gam yandirde e jokkude en ɗam kam yoga e gueɗe kala o wiyete ko Pape Bouba Diop policier mo ganduɗa diccinoɗo diccani Modou Kara ɗum noon wanno ko toon to Louga to Palais Djily Mbaye caggal nde on waɗat toon ko fate banggue maggal mum on waɗi teni makko ko ɗon tigui o dicci o memi leydi gam momde koyɗe on ɗum jeeyi sababu o fectanoma o nawa toon to Matam kono ɗo saha mo gonɗe o ittama e golle makko tene kadi o holliti ko itta e golle makko ko o ninsani hen hay seeɗa saabu Modou Kara ko ceerno makko omo jogui fodde teddinde ɗum ngal ɗon teddungal Youssou Ndour ko yimyanke ngana rutti kadi woni neɗɗo dawri yanke to banggue laamu ha tente laamu horejo leydi ndi tawtorama ko fate banggue kaldigala kuccam ko wiyete vision conférence ɗum noon ko some haɓade kala ka ene wiye furɗo kam e weeyoji ngam bonnude taaridi on some noon wanno koye weeyoji e tawtorede horejo leydi France woni Emmanuel Macron kam e horejo leydi Sénégal kam yoga e ɓen ardiɓe leyɗele kanko on yimiyanke wo dañi hollirde oɗo saha erademo wonande ɓen ardiɓe leyɗele Europe en ne mbawata faabade walla mbiyen ne mbawata wallude Afrique beele weeyo Afrique ha tenti ko fate banggue hokkere yoro ene usto no fewi ko wona ɗum ko erima wonande banque windere nde ha tente aduna kala nde wawata yafade Afrique ñamali mum ha tenti ko fate banggue ñamale Afrique naaɓe ala ko teppiɗi men so wona a yebde ɗeɗo hen ñamale kala hitande taw ganduɗa ko hunde sattude no fewi ha joni koye Sénégal keddoɗen ma en garte ujunnaje sappo probléme ɗum woni inde makko ko yimiyanke rappeur bannoɗo seppoji mum yaadu mum e nder Dakar ɗum noon ko nde Sénégal walla mbiyen ko nde horejo leydi Sénégal lawɗini kuulal hirto lelo ngal hinde couvre-feu jeeyi sababu o yalti kanko hoore makko o yaltide sukaɓe yonɓe no fewi aɓe ceppa e booli Dakar ñalawma hanki o ñawore makko yenimo lelo lebbi 3 e kaso kono kadi o heeɓi hanki télégramme wonande nene makko tawetenoɗo toon to ndar gueeje yalti aduna ñalawma hanki o tene ko hanki wo taƴana omo lelo lebbi 3 e kaso ngam wasdemo ɗoftade kuule laamu leydi Sénégal ha joni koye Sénégal keddoɗen ma en garte ko fate banggue visite technique eɗen ganduɗo saha mo gonɗen autoji kewɗi hande ne mbaɗa défileji ko fate banggue oɗon fannu beele goto kala auto mum wanne ko fate banggue visite technique ha ganduɗa addi embouteillage jonɗi no fewi ko ɗum jeeyi sababu jagorɗo kalfinaɗo booli ya ngara woni Maysour Faye holliti oɗo saha so tawi ko autoji particuliére ene mbawi jokkude dogde taw ngala oɗon visite technique ha ɗo 31 lewru mars e nder ndeɗo hitande ngam oɗo saha rentade ko fati e banggue haɓade oɗo hen ñaw biteɗo coronavirus sen wi to leydi Sénégal paɗen ko to leydi Mauritanie jagorɗo kalfinaɗo celal ɓalli mo leydi Mauritanie waɗi jillu mum hanki toon to cuuɗi safara ha tendi tambiɗi ko fate banggue haɓade oɗo hen mborosa mo hinde coronavirus taw mo yaade ambassadeur mo leydi France taweteɗo to Nouakchott ne wondi ambassadeur mo leydi Algérie taweteɗo to Nouakchott ɓe ganduɗa yimɓe mumen ene tawe ɗiɗon cuuɗi safara ngam wallude ɓiɓɓe Mauritanie naaɓe wonande fiɗaɓe oɗo hen mboros nde mbawata yaltude e oɗo hen ñaw ha laaɓa ndidda ɗum e nder leydi ndi kala holliti oɗo saha
ɓe ɓeydi no feewi capacité ji wonande yoga e cuuɗi safara ha tenti oɗo henna ñaw biteɗo coronavirus ɗo ɓurata wawde safrede e nder leydi Mauritanie kono ne kadi holliti oɗo saamu gonen laamu ngu ene heeɓi ha hande wallodirde ɓen safroɓe wonɓe toon ɓe kamɓe kala nde ɓe mbaddata jungo e jungo gam haɓade oɗo henna ñawa biteɗo coronavirus taweteɗo e nder leydi Mauritanie ha joni koye jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli keddoren o holliti wonande kikiɗe hanki o e ɓattake mo sakti fiɗaɓe coronavirus ñalawma hanki o soɓe ndendi koɓe capanɗe jeenayo e capanɗe jeenayo e jeegomo capanɗe jeenayi jeegomo keso fiɗaɓe oɗo henna ñaw biteɗo coronavirus yimɓe joyo jalti hen aduna ñalawma hanki o kene fatta wonde temedere capanɗe jeenayi jeegomo keeɓi cellal mumen ɗum noon ko ñalawma hanki kikiɗe nde o yaltini oɗon ɓattake ha joni koye Mauritanie keddoɗen koye jagorɗo kalfinaɗo kanko cellal ɓalli woni jayde al akhbar ɓe kolliti wonande oɗon jagorɗo nelino sete muma taw ganduɗa ko yurnittoɓe ko fate banggue prix ji kam yoga e leɗɗe kaɗade yeyede e nder pharmacie ji ɗe leydi Mauritanie toon to Nouadhibou ko toon ɓe mbanno jillu mabɓe kono kadi ɓe kolliti hanki ɓe guddi toon kene fatta wonde pharmacie ji sappo ɗi noon jeeyi sababu uddugol ɗiɗon pharmacie ji yoga e mabɓe ne jeeya taw ganduɗa koko ɓeydi cogguji ɗi ko wona ɗum ko yoga hen kadi markani cogguji ɗi e nder ɗiɗon botuji ɗiɓe jeeyate won hen kadi jeeyata ko leɗɗe kaɗaɗi ɗum noon ɗe mbi yimɓe tan kala coɗɗo hunde e nokku kame bitig ha tente pharmacie so tawi tan coggu ɓeydima aɗa jogui fodde wullitade no jiiɗirɗa wullitade nde tawno wonani lawola ha joni koye Mauritanie keddoɗen Rimi Info ko jayde ɓe kolliti hoorejo leydi Mauritanie woni Mohamed Cheikh Al Ghazouani ma wat jillu mum ñalawma janggo alhamisa toon to Bruxelles lamorgo leydi Brésil ngun jillu noon ma o tawtore jonde Union européenne e gardogol Charles Michel maɓe dañi yewtidde toɓɓe jaƴƴe no fewi ko wona ɗum ko kadi ma o joɗoɗo e gardiɗo ota ɓeɓe kaldu ko fate banggue fedde G5 Sahel kamen nden kay kisala wonande leyɗele Sahel yo ɗo saaha gonde e caɗele kala saaha guilay jenguji ha yimɓe biftede ko wona ɗum ko maɓe kaldu ko fate banggue jokkodiral leyɗele Europe woni Union européenne hakkude mum e leydi Mauritanie ɗum noon ko jillu hoorejo leydi e wiide jayde Rimi Info ha joni koye Mauritanie keddoɗen ma en kaale jayde amiɓe kolliti jagorɗo kalfinaɗo jeygu leydi Mauritanie waɗi batu muɗum to ñiɓirde mum gon batu noon ko yurnitade oɗo saama gonen caggal teskede bindande kewɗe bindama ha tenti yimɓe hewɓe kaali ko fate banggue cogguji taw ganduɗa ko produit ji ñamateɗi ene ɓeydi no fewi nder jeereji leydi Mauritanie ko fate banggue coggu mum gon coggu noon jeeyi sababu batu makko o yidde andude holko jeeyi sababu ɓeydugol nguɗon coggu maɓe gummin ko fate banggue leskoji beele on prix ene wawa tan heddade ɗo heddinoɗo ha joni koye Mauritanie keddoɗen tawari ɗo kolliti jayde witede tawari wonande dadiɓe hinde faggudu woni doñeɓe Rosso ɓe teeɓima kene fotta wonde tonnuji sappo ɗin tonnuji noon ɓe nanggui ɗum ko yoga e magasin uji taweteɗi e nder wuuro Rosso ɗum noon ko caggal nde wujjita maaro iwkotto leydi Sénégal taccina gam yeyede Rosso sirti noon leydi Mauritanie haɓima kala kene wiye addugol maaro caggal leydi mum oɗo saabe jiiɗi ko ɓiɓɓe leydi kala ne mbawata hutorade taw koko remete e nder leydi ndi beele kadi faggudu leydi ndi ene wawa ƴellitade sen ƴeewi to leydi Mauritanie koto Algérie paaɗena kikiɗe hanki o accident musto waɗi toon to Algérie taw koye nokku biyeteɗo El Weda Bishkar ɗum noon ko hakkude oto goto mo tourisme ene wonde moto baɗɗo ponoje 4 kanji tigui pelɓodiri ha ganduɗa waɗi yimɓe tato wasɓe hen pittali mumen yimɓe jeeɗiɗo gani men gagnande musde no fewi ko wona ɗum ko Air Algérie oɗo sahani tambode lorani caggal lanaka yanani ummitaki aka jogui caɗele mawɗe no fewi ɗum jeeyi sababu jagorɗo kalfinaɗo yagara to banggue weyoji itti wonande on DG gardi on PDG gardiɗo wonande kalon lanandi o ittama e golle muɗuma to leydi Mali imama Mahmoud Diko taweteɗo to Makkatul Mukarrama heeɓi janari timmude no fewi ko wona ɗum ko gardiɗo walla mbiyana woni kolaɗo kuɓala ligue islamique woni kolaɗo kuɓala ligue musulman mondial woni gardiɗo fedde julɓe aduna kala biteɗo Mohamed Ben Abdullah Karim Al Issa
ɓe dañi yewtide no feewi toɓɓe jaaƴi no feewi ha tenti ko fate banggue diine leydi Mali ha tenti ko fate banggue darde makko kanko Imam Mahamoud Dicko darde makko e dawrugola ha tenti haɓanade gueɗe ɗe ndewani lawola beele ene giwa e nder leydi Mali ngam addude potal e nunɗal e nder leydi ndi ɗum jeeyi sababu toon to Arabie Saoudite to Makkatul Mukarrama o heeɓi toon jeenari timmude no feewi kanko Imam Mahamoud Dicko wona ɗum ko o jaari fedde nde tuma nde dari darde tinde lang haɓade kala ko ene wiye gueɗe ñokaɗe nder diine taw ganduɗa wona e diine jeeya ha joni toon to Mali keddorɗena ma en garte ko fate banggue fiyande wannode toon to Bunti fiyande wannode toon to Bunti hande ne addi haala mawka haalede Bunti noon ne tawi nder région mo Douenza walla mbiyen nder mofti e hoore muɗum ha ganduɗa kene fotto wonde sappo e jeenayi fittandu heddima hen taw ko fiyande wande guila tan tati ndiɗo hen lewru wonande pelle darniɗe haqqe innama ade fedde FIDH AMDH kañumen ne jooɗima ñalawma hanke o gam yurnitade ndeɗon fiyande ɗum ko caggal ñalawma heccenke o nde tabital pulago yurniti nden fiyande tawi tigui ɗeɗon kurewal ɗen bomboje joraɗe e ɓeɗon yahannoɓe kurtungo ko jamburen wona ɓen wiyeɓe ko jihadiyankoɓe ɗum noon yidde mabɓe ko loskoji luggi yo mbaɗi hen so tawi tan waɗɓe ngal baɗal ɓe ko tayɓe beele kadi gueɗe cattuɗe ene mbawa fawede e dow mumen ba fula ɓe ko bis goto yana toon taw biso iwno ko toon to bafulaɓe hakkude mum e nokku biteɗo nokku biteɗo tukto taw ene fayi toon to kati walla fayi taw ko toon to kita biso noon waɗi neɗɗo goto gañiɗe hen million ngaji 5 koppareje franc CFA ɗum woni ko nawa hen yande oɗon bisɓe koɓe jeeɗiɗo kamɓe kala ɓe jogui ko armeji gam teskere ɗo saamu gone nder leydi Mali nden ka e kisal ne ngakki no fewi ha tenti toon to Bamako caggal e kala ñamma garɗo ene jogui to wiɓe janata ha mbawa dirtinde gueɗe kewɗe ma en jaa ha toon to Nioro nokku biyeteɗo Kañaga taw yen toon musidɗo meɗen Diallo Hamma Yero Yela ma dañ fiyande wannode toon alarba jewtuɗo ma o artan enen ko hesɗi oɗo saaha mo gonɗen ñalde jislare jeeɗiɗi lewru meɗen siilo hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e go'o won ɓosoje keɓaɗe ina jiiye e dow weeyo ngo kala ha huftidini ngam worɓe ɗiɗo mayɓe mun ene hen warɓeɓe ɓe noon eɗen nana eɓe kala ɗemgal sarankulere ɗum woni ɗemgal ceɗɗe holɗo ɗum waɗi bandam en waɗi ko e diwan biyeteɗo Kañaga noon laami ɗum ko ɗo wiyete Yeliman hakkundere Kañaga laamorgo muɗum e Nioro ma won 100 fawde kilométre kono hakkundere Kañaga hoore e Nioro ma won 70 pawɗo kilométre e Gansanga wuro mango wongo e Kiranne e Kañaga wiyete ko Kiranne hakkundere mun e oɗo bone ɗo waɗi ɗo ko kiloji 25 e wuro wiyetengo Sabou Siré e Kiranne ko kiloji 25 yarude bangere wo ewa leydi ndi en nani piyanɗe ottoyi e on ɗon nokku no feewi woni sababu yimɓe tato mbasi hen pittali mumen yimɓe tato wasɓe pittali mumen ɓe ɗiɗo ɓe ko ɓen goni tawaɓe soni woni koɓe waɗi boniyankoɓe walla ni ɓe gona waɗi boniyankoɓe kono kamɓe kadin yanoyɓe e ɓeɗo yimɓe ɗum woni sarankulleɓe ɓe neɗɗo e mabɓe goto wasi hen pittali mumen wasani kadin ewa ɓe gañaki hen haalullaji noon keewi e dow ɗeɗo golle baɗaɗe e oɗo diwan won holluɓe ko waɗi boniyankoɓe won kadi holluɓe ko ɗum yo faddotoɓe laabi wonni yettinoɓe wiide ko ɗum ala ko ɓultoytoɓe ɗacce tan ene jaaha ene jeeye walla ni ko ittoyoɓe celal mumen ene jaaha ene jeeye ko wawi hen wonde kala noon enen kam eɗen mbaɗa ewnago hertingo fewde e fulɓe tawaɓe e oɗo diwan foof wonde tinnoto ɗon moni kala reena hoore muɗum nde tawno pular won ko wino woto jorgal sumor keccal ko hono ɗum ɗo woni ko yaawi heɓade tinnoɗen e oɗo nokku nde tawno ko nokku baɗɗo insécurité no fewi nokku mo ala wa ndenka kuptidinka nden noon eɗen ɗaɓɓi bandiraɓe meɗen kala wonɓe e oɗo nokku e oɗo diwan nde kebbinta e koye munen ndenka e battodiral hakkillaji e duysodiral e mbadi moƴƴere e rende konngudi munen awa e ɗiɗo alhaaliji Diallo Hamma Yirelama jammu Nioro lamɗo julɓe ɓiɓɓe fulɓe andu diina maɗa Diallo Hamma Yero Yelo sen giwi toon to Nioro en giwi toon to leydi Mali paɗen ko toon to Guinée Conakry ñaaw subaka hande o tribunal ngal disina ñaawi worɓe ɗiɗo taw ganduɗa ko lundinoɓe
wonande 3e mandat mo Alpha Condé hen goto wiyete ko Souleymani Condé goɗɗo wiyete ko Youssoufa Dioubate kamɓe ɗiɗo kala ɓe ñawama subaka hande o goto mabɓe kala ene lelo hitande e kaso ne yoɓa million ngaji nogas taw koye koppareje franc guinéen ko wona ɗum ko gardiɗo tribunal o yamiri werlaji ɗiɓe jolno nde ɓe nangatede woni otoji mabɓe ɗi yo tette cisire to banggue ɗolen tribunal semgi wi toon to leydi Guinée koto Côte d'Ivoire goɗɗo lundi yanke gonnoɗo caggal leydi Côte d'Ivoire ni hulno artude leydi ndi ne waɗa exil oɗo sa arti kikiɗe hanke o taw addimo ko laana ndi wawa ka leydi France sanga 19h omo iwi toon to Paris lamorgo leydi France o yetti toon to Abidjan lamorgo leydi Côte d'Ivoire toon to Bowal ladde woƴingal o foy boigne jaɓɓimamo toon yadiɓe landa makko kala woni yadiɓe landa makko kala jaɓɓimamo toon kanko wiyete ko Alphonse Soro ɓurnoɗo ɓattade Guimo Soro taw ganda kam woni gardiɗo landa ANC oɗo saha noon o holliti o arti e nder leydi makko to Niger jungo e jungo beele poolen landa laamu ko ɗum jeeyi sababu ɓe inniri COP 2021 woni tan COP 2020 ha fenma 2021 caggal sumgoji ɗi mbanno koye 2020 dawal ɗimmal koye 2021 ɗum jeeyi sababu ɓe inniri ɗum COP 2021 e taw noon ɓe jiiɗi folde ko biyeteɗo Mohamed Bazoum wonande dawal gadigal ngal on arno yeeso dañi kala temedere capanɗe tati e jeenayyi piccal capantati e tati rewe makko ko biyeteɗo Mahaman Ousmane woni ɗiɗo mbiriji ɗiɗi jogorɓe gemmodirde ñande nogas e go lewru février ɗum tawi sababu landaji lundo jiiɗi wadde moɓodiral men ngam poola landa laamu to Nigéria wonande armée leydi ndi taweteɓe toon to Yubbo état mo Yubbo kolliti jooɓima kene foto wonde nogas e jeetati taw ko jeeyaɓe e Boko Haram oɗo saaha gondena ɓen pittari men joɓama to Burkina Faso chef d'état majeur armée Burkina Faso ɓe kolliti guila tan tati nduɗo lewru ha fenma sappo nduɗo hen lewru ɓe mbaɗi loynugol manngol e nder leydi ndi gam haɓade pelle ceɓɓitiɗe ko ñinke goto wasi en fittande mum kene fota wonde 12 e joguitiɗo armé innirɗo hoore mum ko jihadiyanke ɓe jooɓima fittande muɗum to RCA woni Centrafrique guila tan hanki ha fenma hande ne wuuli jaw piyanɗe gulle jaw nana e natirde bangui woni lamorgo ngo legal bitegal PK 11 ha fenma PK 12 e nokku biteɗo Bimbo waɗɗani ɗon no fewi finoɓe toon ɓe kala oɗo saaha nana e nder cuuɗi mumen ñamata jarata jeeyi sababu ko hobel tumode naati e nder wuuro ngo kono ɗo saaha mo gondena armée o dañi yoftade puusiɓe haaɓe jaltingon wuuro kono ɗo saaha jaam fuɗɗima teskede e nder oɗon diwan to Uganda ɓoggi karale kuppama ha laaɓi taƴama jeeyi sababu taƴere nde noon ko sungoji jogorɗi wadde ñalawma janggo alhamisa taw kadi ganduɗa ko sungoji gulɗi jaw hakkude gonɗo horejo leydi ndi woni Museveni woni Yuri Museveni taw ganduɗa ko baɗɗo e laamu kene wona duuɓi capanɗe tati e joyyi jarawo e duuɓi capanɗe jeeɗi hakkude e Bobi yimiyanke ngana sarɗi yanke jarawo e duuɓi capanɗe tati e jeetati kamɓe ɗiɗo jogori gembodirde ko fati banggue sumgoji janggo ɗi kono kadi ko sumgoji kerƴuɗi no fewi musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruji garandi en kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗe moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketkimala ki jaam yo jaam Allah hiranen